weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ñorodi sahela jembo ko waktu yoni ha to gawe nane madina alheri gurel dara kon waktu yoni ha to fasudeɓe nder galle mamadou boubouba eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi waɗi hande go lewru me jillu muɗum toon to Mbourkat ene tawe Thiès gam yiiloyade caɗele taweteɗe toon ko fati e banggue leydi oɗo dumuna kala woni ko haalete e nder leydi ndi sénégal to leydi Mauritanie hakkude laamu leydi Mauritanie kame gollorgal BIPA woni société britannique ko fate pétrole to gaz mo biru Allah gasi ha laaɓi ɓe noon ɗaɓɓirino sifande hesenede duuɓi tati kono gouvernement mo leydi Mauritanie holliti fawi hen fiɗendu mum en kettoye kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia to leydi Mali gawo wonande ɓen wallidiɓe armée leydi Mali wiyeteɓe mouvement ganda mo ganduɗa ne wiye Izzouta ko ɓen goni yanaɓe poste contrôle mumen sappo mbasi en pittali mumen ɗiɗo gañimi hen ɗum waɗi ko kikiɗe hanki o to leydi Guinée Conakry oɗo saaha mo gonɗen awa yaade taaɓe temedere tawa ñoƴƴani hinere ma gam teskede guila to ɓooli puɗɗi jippade ɗo jiiɗa kala ko kurjuru kame balisaji teni kadi buubi ene ɓoki hen kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire mandi ha to Niger Gabo Cameroun RCA Centrafrique ha to joolama jabberi musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala. ceerno ahmadou tidiane diallo bittuɗo leɗɗe hay ɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala. ceerno ahmadou tidiane diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko. sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp. musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15. musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiane diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona. musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e demgal pulaar afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari go dujala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mona guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mona saydou abouba no mbiruɗen joni e nder communiqué publicité wonande ceerno amadou tidiane diallo holliti hande omo tawe toon to dakamo madina gounasa wonande tongode makko leydi france tawetede hende hande oɗo mbawi jokkodirde makko to banggue whatsapp hay to banggue appel kala mum ene yaaha kono kadi onon taweteɓe toon to dakamo madina gounasa yiɗɓe hebde gorel te jokkodir toon koye 78 119 00 65 notatuma ko amadou sambalo to dakamo madina gounas hande o yimɓeɓe kala ene tawe toon lulde alliyankoji qur'anil karim zicroji tahlil tasbih kala mum hande o madhu annabi o sallallahu alaihi wasallam e salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam hande o kala muɗum ko toon tigui woni ɗo duumi duwoji e jamma e ñalawma woni lulde balɗe sappo hande o aɓe jara e balɗe nayyi ndeɗo hen lulde alliyankori nguleki muɗuma ala hen kala ko tina kono kadi ne teska e kala ñalawma garɗo elle ma wi kewendi yimɓe ene ɓeydo wanjade toon to dakamo madina gounasa mo ganduɗa hande o yimɓe giwi kala e jokli nayyi winderɗi kala ene tawe toon kono kadi ɓen toppitiɓe cellal jawdi ndi mbaɗi toon golle mantiniɗe sapeur pompier en keɗani hen caggal ma artanine golle ɓen mantiniɗe musidɗo men amadou sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi sammini dendagal bandiraɓe toɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder Daka mo Medina Gounass eɗen woni e ñalawma ngayaɓo e Daka mo Medina Gounass Abdoulaye Sarr gila fuɗɗa ha oɗo saaha deblamin gola ɗe kala ene ndewi lawol hay caɗele gote jeeyaka hen keɓaka hen Sar Abdoulaye Sarr Sar Abdoulaye Sarr ɓe ganduɗa koye vétérinaire uji ɗi ganduɗa ko jogueteɓe ko fate dammol ko galta gujjogol walla dammol kirsogol
taw rawane e juuɗe mabɓe walla wala ka tampo mabɓe oɗo saaha eɓe dayi dande lang ngam etade safuɗe e caɗele kala dammugol naggue mbeewa gargol en yeeye walla kono nden maɓe ƴeewa tampo muɗum maɓe ƴeewa kadi to iwi maɓe ganda kadi gadduɗo maɓe ƴeewa kadi holko markal woni hen ɓe tonga ɓe binda pour janggo e jaam so woni garɗo en yiilo ande kam gollu dammol de ko oɗo arno yeeyde ko oɗo wadde ɗum ɗo foof eɓe ndendi lawol eɓe ƴeewa hono hannirta kono kadi eɓe jirla dakaji ɗi kala daka mo ganduɗa no mbiɗo eɗen ni kirsowo yo tinno o noddaɗo yo tinno o rewa mabɓe ɓe mbawa yiide dammol ngol sene selli walla sellani ɗon kadi Sara Abdoulaye Sarr ɓe ganduɗa ko sappo pompier kala saaha e waɗa ronde e nder Daka o eɓe jebba Daka o ngam ƴewde ɗin gasuji ɓe kefta ngam ƴewde ɓen kadi defoɓe beele ene ɗofti fate jeygol ngol eɓe cuuri eɓe ndeeƴo ha timmide won noon jeygol ngol soɓe kuɓɓigol en yiiɗa saraji ɗo fof mbaɗa hen ndiyam saraji jeygol wonɗo ko ta ɓuuɓa taw kam so jeygol wi en reema tawa sa rebta tawa saraji ko en ɓuuɓe waɗɗe ndiyam ɗumɓe fof kala saaha guila jammaji ɗi ha e ñalawmaji ɗi kamɓe sappo pompier eɓe jirlo e nder Dakaji kono kadi eɓe ganduɗa ko gendarme mabɓe kala saaha guila narti ruttudongo Madina Gounass ha Daka centre mabɓe en daari e ladde he ha yetti Daka wadde kala saaha kamɓene kadi oto kadi ara ƴetta wonnoɓe ɗon ɓe ñalluɓe ɓe itta kadi woɓɓe kadi artiri men ɗon maƴa ko lumlumti e nder golle mabɓe ha waɗe saaha guila Daka fuɗɗi kamɓe kala eɓe jogui weltare mawde wona ñamde wona yarde ala ko manquiriɓe organisation dental Daka mo Madina Gounass en dawi dande lang dendagal service gonɗo ɗo e nder Daka o ko kamɓe jogui ñamdu mum e yarde muɗum kala nde yonti ko otoji watte sarobotaje han hannirta ni eɓe mbaɗa golle ma timma e nder Daka o Sara Abdoulaye Sarr mi salminima juurimama no fewi ko musidɗo mon Amadou Sambou ɗo Madina Gounass fewode weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambalo to Madina Gounass dendam Abbas so wi hikka welni Daka o tan ko tew juɗaɗo omo safi tene sala ngolamo wa ala ƴi o ngolata tene sa ngolimo kadi wala nde o nangtota koye ñiiƴe ɗum jeyama sababu ni ha ganduɗa ñiiƴe men enen kala ne gata kono kadi hande o taweteɗo toon to Daka mo Madina Gounass sen giwi to Daka mo Madina Gounass gartaten ñalawma hande o ko ñalawma goo lewru mai kala goo lewru mai ko ñalawma mo ala golle e nder windere nde kala kono kadi ko ñalawma wullitade caɗele ko fate banggue teskede wonande golleji ɗi syndicat ji kewɗi ko hande mbindata defte mumena jaaha joƴƴinoya eɓen ɓeɓe toppitini ko fate banggue golleji mumena ɗum jeeyi sababu ñalawma hande hewɓe nana e galleji men e sehilaɓe mumena ene ƴeewa kay wonande oɗo saaha ko fate gurdam golle miccade golle no way musdani kala goloɗa gayna lewru maya taw heɓani jeddima e ko nande ɗiɗon fannuji kala muɗuma horejo leydi ndi kanko ɗo hen Bassirou Diomaye Diakhar Faye baɗɗo jillu muma ɗum ko ñalawma hanki o toon to Guinée Bissau jaɓɓimo toon nando makko Oumar Sissoko Mbal hanki kamɓe ɗiɗo toon to galle lamorgo to ɓe mbawi wostodirde konnguli ɗum de goto e mabɓe kala holliti goɗɗo bisimilla mum gueɗo nangue ko nangue ma e nder leydi ndi ko an jeeyi ko jiɗɗa kala ene waɗe ko ganjani e ɗacce ɗon noon woni kay nde ɓe kimmirani on batu gam yewtidde ko fate gueɗe ndema hakkude leyɗele ɗiɗi nde tawno so tawi ndema ƴellitima ma heegue gas ha laaɓa haɓade basal woni e toɓɓe ɗiɗi ɗeɓe kaali toon to banggue awo eɗen gandi leydi Sénégal Leydi Guinée ne jogui sifande jokkodiral to banggue awo kono kadi pinal heedani hen caggal e ñeñal kala ɗe gueɗe kala ɓe kaldi e moƴƴinde koddigal kamen gurdam hakkude leyɗele ɗiɗi ha ɓuura kadi wawde jogade fayidagal manggal no fewi nde tawno leyɗele ɗiɗi so koddi beldani herƴat way kono galleji ɗiɗi kodduɗi ɗi beldani ngal koddigal welata teni kadi herƴat no fewi no fewi no fewi no fewi kanko hoorejo leydi ndi hanki o noon o hirdi toon warte leydi ndi Sénégal o wayli jaɓɓal seeɗa no fotiri kala o holliti caggal hande kay ko jaɓɓotomo caggal duusal ngala wonata ko seeɗa ko hedde jagorɗe ko kala yo heddoye galleji men saabu so wonti aɗa ɗanno sanga 11 heures kala jagorɗo wonno acca golle muɗum ara dusma teni kadi waktuji seeɗa kadi acca golle mum ara jaɓɓadema firti ko golle godata o holliti ɗum momti ɗum ha laaɓi kala ɗo wawi yaade somo arta tan ko seeɗa jaɓɓotomo nawtamo ha toon to galle lamorgo to ko heddi ko toppito golle mumena hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye hanki o heeɓi téléphone hakkude mum e hoorejo jagorɗo mo leydi Canada ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaji ɗum ko caggal nde on jaarimo wonande kay toɗɗedemo e gardidi lefol laamu ko ganduɗa ko janggo wattamo nande lewru e ko toɗɗa to galle lamorgo to on holliti maɓe jokku gollodiral
hakkunde leydi Sénégal kame Canada ha tenti noon gueɗe dendade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala kanko hoorejo leydi ndi hande o gomme o yeehi jillu taw kadi jillu ngu ɗeɓi waade kono jillu bettere ni toon to Mbourkat ene tawe Thiès jaɓɓimo toon wonande administration locale ɓen mbawi jaɓɓademo toon addimo toon noon ko yurnade titre foncier ji woni leyɗele tawete toon ɗiɗo dumunnaji kala ko wullete luuke beele kadi wa ƴeewa hol koyɗe dogueteɗe hen ɗeɗon gueɗe ha ɓuuri wawde rewnede lawol nde tawno hande o Sénégal hewɓe ne goya to banggue leyɗele adda hen caɗele kayitaji mum to tribunal gasata kono kadi warodirɓe hen poñodirɓe hen yaaɓe han dañi hen caɗele ɗin fannuji kala ko ɗen koyɗe no nayimo toon gam yidde ñippoyde oɗon fannu garten koye Cour de compte Sénégal hanki yaltini rapport 2021 2022 ha 2023 kala ɗum noon ɗum ko hanki capantati avril ɓe jaltini ɗum kala oɗo saha noon teskama hen wonande kay ngaaluji dirtinaɗi kewɗi pelanteji kewɗi gullitaji kewɗi kono kadi ko heewi joofama hen Dakar Dem Dikka e gardegol Ngansanga on directeur gardinoɗo kono kadi gueɗe kewɗe RTS heedani hen caggal e fannuji goɗɗi kala e oɗo hen Cour des comptes mo ganduɗa rapport mum jaltinaɗo e kesol no ɗaɓɓirno mawle ndi yo yaltinane kala foof anda wonande ɗen golle gollanoɗe ɗen gueɗe kala no jahruno e nder genndi leydi Sénégal jagorɗo awo maaje kaɗɗe leydi Sénégal woni Fatou Diouf hanki bati taw kadi koye banggue gollargal mum oɗo saaha noon waɗɗaɓɓi audita ko fate banggue lebbi 6 jawtuɗɗi beele wo daña ɗo fawi koyngal makko e ngal ɗo henno gollorgal ko fati awo ɗo henno tan e balɗe sappo e nde ɗo henno lewru darindu hande ndu beele kadi o wawa andude kuccama golle makko ɗe o ummani haw ɓuura kay wawde addande hen ko ene ɓuura wawde famminanade ɓiɓɓe genidi leydi Sénégal général Cheikh Sena oɗo saaha yalti e golle mum kam wonno chef de renseignement galle lamorgo ngo Bassirou Diomaye Faye ittima e golle o saaha woni toɗɗaɗo ko Alhaji Daouda Nia hande o woni toɗɗaɗo chef de renseignement taw kadi ganduɗa koto banggue service leydi ndi caggal noon waɗi wayloji kewɗi no fewi ko fati banggue ɗiɗon fannuji ko fati immigration clandestine ɗannotoɓe e ɗanle suuɗayru ko ene foto wonde 49 taw ko suka kañumen nanga hanki o e nder maje kaɗɗe ɗe Saint-Louis ɗum noon nanguiɓe ko base naval de nord kene foto wonde 40 bidon mo 30 litre taw ko essence woni ko tetta e mabɓe 37 ko Sénégal naɓe 9 ko Gambie naɓe 2 ko Guinée naɓe oɗo saabi tawi e juuɗe ɓen dadiɓe to Saint-Louis keddoɗen toonne kadi ko suka gorko hanki mo duuɓi nogasa nottotoɗo Al Ndiaye kan woni baraɗo ɗum noon ko caggal kay ndeɓe mbanno kanko on Oumar Ndiaye mo ganduɗa ɗum ko caggal ndeɓe mbanno ko wiyete wonande kankurano wiyata Simba mbiɗa ko Simbe wiyete taw ko toon to legal HLM toon to Saint-Louis ɗum ko fo mbarodi taw kadi ganduɗa ko yahoɓe ɗe mbaɗa comme no Sumbu Jumni ɗum tan woni ko ɓe mbanno taw kadi alda e yemi hoore wi noon gardiɗo legal HLM holliti hay yamirore gotere o kaka hen koye suuɗare ɓe mbanno ɗum on suka noon dañi fiyede hen laaɓi ha wasi sen fittan o saaha loskoji gudditama hen taw ko jaƴƴi no fewi kono kadi andaka taw baɗɗo ngal ɗon baɗɗala ñanning koye legal ganjola ko tana Moussa waɗi toon subaka hande alarba o ko gorko mo duuɓi 40 pawɗi walla duuɓi 50 joom rewɓe ɗiɗo ko kañum warimo noon ko debbo andaka noon so tawi ko goto e rewɓe makko jooɗi fittano makko ma en gartoy oɗon kabaru on debbo biyeteɗo M Diouma kam yooɓi fittandu PCN taw kadi ganduɗa ko subaka hande o ma en gartoy on kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde ko addi caɗele Walfadjri hanki o studio principal joguiɗo ko fate image jaltinowo mbadi télé o ko kañum sumi jamma hanki o gon cumu noon teskama ko bongu ha ganduɗa dañi kay dartinde gueɗe Walfadjri kala e wiide Moustapha Dioba directeur général wonande Walfadjri jagorɗo télécommunication waɗi toon hanki jillu mum gam yurnitade ɗen gueɗe ne jaari kono kadi heedani hen caggal
président hassude men SAS woni Abdourahmani Ka kañumne humpitima ɗeɗon gueɗe kala holno jaari e oɗon fannu to Sédhiou wuro wiyetengo Kawsara tonne kadi ko Sharifa Rahima Haydara kañum waɗa mandade dépôt oɗo saaha mo gonen jeeyi sababu noon ko ɓii ko gorko ponnoɗo tawoyde nene mum toon to leydi France kañum kay dañi holñede e koyngal ha gañi wattidi ko hôpital mo Sédhiou o hollitino ko accident kono leelani tan leelal waɗa hen tawa kay ko kanko jeeyi sababu ha on wasi yaade e wiide jayde Sénégal oɗo saaha noon omo tawe e mandade dépôt kono sukko o ne tawe to hôpital mo Sédhiou beele wawa hebde cellal ɓalli mum finoɓe to Kolda hande o jogui ko caɗele ndiyam no fewi oɗo saaha teskedi toon ɓe kollitiɗe dumunnaji kala ndiyam ala toon hewɓe hen dutti koye boyli hay ɗum ne kadi ndiyam ɓe jeeha kala ɓe guddita ko rebiñ aɓe laara beele arani wi Dieynaba Awo oɗo saaha ndiyam wontiniɓe ngaalu sattugu no fewi ɓene jiilon ɗaɓɓoya ko ñaami kamɓe soɓe pini ɓe ɗaɓɓoyta ko ndiyam Rahmatullahi Diallo heedani hen caggal wolti suka mabɓe hewɓe ne jogui deedi woni hen cellani ko deedi musoji ɗum noon ko diƴƴe jarte toon gona laaɓɗe no fewi nandiral hakkude Guinée Conakry e Sénégal ɗum noon Sénégal o saaha heeɓima rokkude Guinée kene tolno 120 mégawatt taw kadi koko fati e banggue kuɓɓam ɗon ɗo Guinée jogui caɗele ko fati e courant ɗum koye nandiral OMVG maayo ngo leydi Guinée kono kadi koye dow cate ɗiɗi Sénégal woni a Senelec e gardiɗo ɗum e DG e gardiɗo oɗon fannu ngal nandiral ngal dañi tigui nandirede ɗum ɗo henna uddi kumpital men e nder leydi Sénégal jeeheten koto leydi Mauritanie hesɗitini e rangu muɗum faade Israël e tayibro nde dartinta manande kay fitinaji e wargoji ɗi waɗata ko fate ɓesguji Gaza naɓe Mauritanie noon e rima e regol kesola fedde gotago windere nde yaɓɓata hen koyngal mum eɗeɗo henna gueɗe cofɗe batteɗe toon to Gaza wi Wulmar Joga walande jagorɗo affaire étrangère mo leydi a Mauritanie direction nationale walla mbiyen direction nationale des World Vision waɗi jillo e nder leydi Mauritanie Alex hakkude makko e jagorɗo rewɓe kamɓe ballal e nafodiral ɗum noon ko yurnitade caɗele malnutrition ngakkugol haroduru campagne moɓe jiiɗi umminde ngam haɓade oɗon fanne sukaɓe wallidi yimɓe ha mbawa dañde haroduru mumen no a fotiri kala ñalawma foftorde yurnitade caɗele golle nder leydi Mauritanie wonde coordination de infirmiére ɓe leydi Mauritanie kolliti hande o ma kollir metti mumen mawde no fewi ko fati banggue licence hebde pharmaceutique ko noon ne kadi e caɗele wonande Covid-19 koɓe gollino ko infirmiére uji heptinede ɗeɗo gueɗe kala e caɗele ko fati en jobdi mabɓe kala maɓe gullita ɗum ha timma gouvernement mo Mauritanie caggal contrat timmuɗo taw ko société britannique pétroleum ko fati banggue BIP mo ganduɗa toppitiɓe guesa gaz ba biiru Allah man ɗum ɗo mabɓe gasi ha laaɓi contrat mabɓe ɗum ko hanki capantati ɓe ɗaɓɓirino noon ɓeydanede hay so tawi ko duuɓi tati kono ɗo saaha laamu leydi Mauritanie holliti hay loppeta ala hen kumpital men nder leydi Mauritanie ma artan men e jillu hoorejo leydi ndi toon to Nairobi musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o kalaten ko e jillu gardiɗo hon leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani caggal dow yana toon hono pottudel ɓen ardiɓe leyɗele hono Afrique toon to Nairobi wonno ko nogas e jeenayyi lewru avril ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi e oɗon saaha noon o wawi yirnodirde toon e nando makko hono William hono Ruto gardiɗo leydi hono Kenya ɓe mbawi kono jewruddi hen ko fati noon e o some o no yaarini hani e ko wawi kadi hono ƴellidde kamɓe leyɗele hono ɗiɗi ɗe e wondemo kadi kanko gardiɗo kadi taw kadi ko dental leyɗele hono Afrique ɓe mbawi yaltino guilay ko fati e Afrique haadi e caggal Afrique foof kala ko ƴellita leyɗele ɗe ɓe mbawi hono haalde hen ɗum noon ene wayno hono pottital ngal ene wawi hono tawtorede ɗum noon ene wayno taw kadi ko on toppitiɗo ko
fatti ko cabinet makko taw kadi ko cabinet taw ko gardiɗo kadi hono leydi ndi Mokhtar Wul Ndiaye e kanko gardiɗo kadi ko fatti ko fatti faggudu hani e ƴellutugol duumigol bira hono Abdoussalam Wul Mohamed Saleh Wudel Hassan Ahmed taw ko directeur général protocole ene tawtora nde ɗo jonde jagogal hono leydi kono Mauritanie gueɗe caggal leydi hono on biyeteɗo hono Mohamed Salem Wul Merzoug o wawi kay yidirde e nando makko mo leyɗele taw kadi ko Bahrain ɓe mbawi kono yidirde toon taw ko to Doha Qatar ɗum noon wonno ko ñande capanɗe tati lewru taw kadi ko avril ujunnaje ɗiɗi e nogase e nayyi wonno ko ñalawma hanki o kanko noon jagogal ono Bahrain taw ko gueɗe caggal leydi biyeteɗo hono Abdoulatif bin Rachid Al Zayani ko kamɓe tigui mbawi kono yidirde toon taw noon puttirangal wonno rangode kadi ko session battowo tataɓo ko fatte forum faggudu e kadi coopération taw ko ɓen leyɗele hono arabeɓe hani e leyɗele taw kadi ko Asie centrale taw kadi ko wonde e leydi taw kadi ko Azerbaïdjan ɗum noon ɓe mbawi kadi ko wawde tittinde hakkude jotodiral leydi hono Mauritanie hani e jotodiral ko taw ko leydi hono Royaume taw ko Bahrain e taw kadi ko wawde kadi tittinde jokkodiral ngal hani e ƴellitugol taw kadi ko batte faggudu batte kadi ya garta hakkude leyɗele kono ɗiɗe ɗum noon ene wayno noon ɓe kaali hen gueɗe kala ko yowti e ɗen leyɗele ɗi ko addata kadi jokkodiral hakkude mabɓe pottirgal noon ene tawtora ɗum hono Mohamed Lamine Wul Selman ko ambassadeur o leydi kono Mauritanie to Doha kañum e Hasni Faqih kañum ko ambassadeur taw ko chargé taw ko mission ɗon cabinet jakorgal ngal ɗo Sar Abdoulaye Sarr ko CVE woni coalition vivre ensemble kamɓe de ɓe jogui ɓe nanguini junggo taw kadi ko Birane Da Wul Abeydi ɓe mbawi wiide toon sumgoji paaɗi arde kamɓene ɓe mbaɗi kamɓene moɓodiral mabɓe e wawde kadi jaggande oɗo taw kadi ko junggo coalition o noon ne wayno wawi tan kadi ko joɗade guila nogas jeetati lewru taw ko avril mbawi kadi kono ƴewde kadi e wotteji ɗi hal moɓe mbawata kadi jaggande kono junggo ɓe mbawi kadi kono cuɓrade kadi ko oɗo no mbiruɗen ni ko Birane Da Wul Abeydi e ɗin sumgoji paaɗi ñande nogas e jeenayyi lewru juin ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ɓe mbayyini ɗum noon taw kadi ko ɓen toppitiɓe ko fati kono bayyinago ɓe mbaɗi ɗum noon ko ñande capanɗe tati lewru avril ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi wonno ko ñalawma hanki o e waddeɓe pellital mabɓe taw ala duttal e wawde kay e ɗoftude oɗo ha mata wawa dañde kono pollugo ɗum noon ene wayno ene mbiyande kono Da Wul Abeydi kañumne fuɗɗima dañde ɓen taw kadi ko damboɓe o noon ko pellital oɗo wenoɗo wonde taw kadi ko cukko gardiɗo landa IFP e kanko noon on parti taw kadi ko union des forces et du progrès mbiyeteɗo Mohamed Wul Khalil bayyini kañumne e wiide wonde kay kañumne dey kañum démissionni e oɗo taw kadi ko kaɗo landa taw noon e heddi e sumgoji présidentiel ene heddi e donc lebbi ɗiɗi o wawi tan kode yaltude e kaɗo landa ko yaltinimo e ɗum noon hay goto suwa taw andu taw ko yaltinimo e kaɗo landa nde tawno kaɗo landa ene ciftin tan bayyinino e kadi e yontane nde ɗo wonde kay ko kañum enne jaggande junggo ko maître El Idi Mohamed en e taw kadi koye jeeyaɗo e coalition espoir taw kadi ko Mauritanie ɗum noon ngal ɗon ɗum noon taw kadi e dendagal nawdiral taw ko bureau exécutif o foof kaɗo landa nawdiri e jaggande maître El Idi junggo Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo de joguiɗon e habaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj to Mauritanie mboɗa hannde ko dow leeso gonɗa addawani ko ñalawma foftoreyaɗe ɓattina koɗo henna maaro waɗewo coy ɗum noon ñamira sesa ganda ñalawma janggo ka dawowo ɗum ɗo henna tongi kumpital men nder leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali droppa holliti e nder communiqué moɓe jaltini armée leydi Mali fama e nder patrouille mabɓe moɓe mbanno toon to région nde o Kidala nokku ɓireɗo Adel Hoka ɓe kolliti sagataɓe yonɓe joguitiɓe armée ji tottiri koye mabɓe armée leydi fama otoji 5
ene jolni armée ji tedduɗi no feewi wi état major général armée leydi Mali holliti maɓe teddinɓe teni kay maɓe ɓoƴƴin jipporde maɓe namdoɓe gueɗe kewɗe ɓen yarlitiɓe goppi fiyande totiri koye men konin koɓe leydi Mali ɓe faama ɗum kay communiqué armée leydi Mali yaltini ɗum to Bankaza lawol uddinogol ɗiɗo dumunnaji kala kene tolno yontere udditi hanki o wonde on circulation ya ngara capantati hanki avril woni ko udditi ɗum ko caggal nde ɓe guddino siftinde mon ñande 17 lewru avril ɓe guddino lawol ngol balɗe ɗiɗi caggal ɓe gudditi guel nden noon finoɓe toon ko uddinoɓe gam erade autorité ji leydi ndi nde ɓaɗantaɓe cas militaire kono kadi nden kay kisal latoto e nder diwal mo Bankasa wi Amadou Guindo o saaha gonaɗo otoji batti ya ngara e nder oɗon diwan kala akka noon tawete koye ñamfunke to yuwaho finoɓe toon taw kadi ganduɗa ene jaaha toon to akka ƴettata ko bak gam goɗo hen maayo mbawa rewde hen newnude guila to marchandise gaweji e goɗɗum kala gam jadiral e oɗon fannu ñande 29 lewru maydu hanki ndu ko worɓe jogitiɓe armeji gari tan duppi bako guilden hande hay goto taccita yahata ko caɗele mawɗe doki toon tawete koye région mo Tombouctou ɓe erima laamu leydi ndewata fabadeɓe o saa koye caɗele mawɗe ɓe goni to gawo ko attaque jangu waɗi to nogguɓeɗe ɗo kajjine tawe nder gawo Inusa taw kadi ko mayga Inusa mayga holliti won ɗum waɗi noon koye poste contrôle taw koye mouvement a ganda Izudu mo ganduɗa kam heeɓi hanki attaque sappo maayi hen ɗiɗo gañi hen kamɓe ɓen hospital mabɓe ɓe mbirama alarba hande o subaka o ko fati noon wonde ɓen waɗɓe gunjanguɓe ala taw jeytiɓe hen koye mumen e oɗon fannu gunjangu waɗi ko hanki o kikiɗe kirɗo no feewi toon to diwal mo gawo meneka toon kadi ko camion carsuɗo ha teddi on camion noon sarsi kene foto wonde tonoji sappo lawol gawo meneka ko ɗon bandiji jogitiɓe armeji duppi camion ha wonti ndondi ala hen basto fittanu muɗuma kono kam hande o haydara heddaki e oɗon camion sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena to Guinée Conakry guila tan diƴƴe mbatti jippade toon teskama yogay leeɗe e nder lamorgo ngo to bisɗa kala ñoƴƴat hinere a wawa fofde taaɓe temedere kala ko ma ñoƴƴa hinere nde tawno jiyata ko kurjuru e kala banggueji jippotoɗo yogay tule taw kadi ko kujjuru ifñide ɓakke ha ganduɗa o saaha so tawi tan woni diƴƴe ɗe jippima fo metta larde no feewi ɗum koto Bambe to ha toon to pont walla mbiyen autoroute Fidel Castro yogay nokkuji e nder diwano kala administration oɗo saaha erama ɗeɗe gueɗe nde ɓurata wawde ittede wonano yimɓeɓe cellal mumen saabu ɗeɗe henna gueɗe ko gueɗe ñawnoje yimɓeɓe finoɓe to kanka o saaha kala ɗo beddiɗa guite ma ko otoji blende ɗi mintireɓe police gendarmerie iwɓe toon to Conakry gouverneur Moussa Condé holliti jeeyi oɗon sababu noon ko teskede ɗiɗo dumunnaji kala bandiji ne kewi nder dima ɗo andaka ɗi bandiji ko goni tene koɓe joguitiɓe fetilaji ɓe kewi wonde koye motoje e kala saaha ɓe janoye butikaji walla noddiɗe haalisaji ɗum noon ko haɓade ɗin fannuji beele leydi ndi ene wona jamde kisal to leydi Côte d'Ivoire hakkude men États-Unis de Amérique sifande nandiral jokkodiral to banggue ndenka gueɗe tambiɗe humpito leydi ndi humpito e gueɗe jongueteɗe gam saktude kabaru leydi kala ɗum noon ko ngal cifodiral laati hakkude leydi Amérique kame leydi Côte d'Ivoire e jokkodirde yogay fannuji goɗɗi ɗi ne ɓattodira hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe nden sifande laati ko toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire Russie oɗo saaha ne heeɓo uddide diplomate uji mum walla min diplomatique aji muɗum tati e nder leyɗele tati e nder Afrique Niger ne hen jeeya kono kadi Sud Soudan ne hen jeeya Sierra Leone holliti ɗum noon ko kolaɗo kuuɓal Alexis Kalimov taw kadi ko kam joɗani wonande jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Russie to Gabo dialogue national gasi ha laaɓi ñalawma hanki o balɗe capantati walla ni ɓen 2 avril
haytenma capantati avril ɗum woni ko laatino ko fate bange wonande ɗiɗo hen kaldigal dialogue bannoɗo toon deftere tongande hanki o cérémonie tottirgol nden deftere général olongi ngema hoore leydi ndi toon to galle palais de bord de mer ko toon wawi jaɓɓade nden deftere ko tonga hen ko kala ɓoyata ma o ƴeew ɗum nawe toon to sursarɗeji mawdu e tokosuru kala woni assemblée nationale kame sena wawa yurnitade ko tonga hen ko ƴeewe so tawi ko nanni hakkille kala watte e gendi leydi ndi ngam faabade leydi ndi o saaha kuppiraji courant kuppiraji ndiyam gurdam ceerɗam caɗele dokiɗe booli ngala teskade e nder leydi ndi ha tenti noon e nder Libreville Gabon e hoore muɗuma to Cameroun semmakka eɗen gandi ko Afrique centrale fandare mabɓe hande o ko ittude billet mo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi woni 1992 on billet banque ñamateɗo haalis jirlotoɗo ɗum noon fandare mabɓe ko ittude on ha laaɓa ɗo e goo lewru juin 2024 ɗo tan e lewru on kalis ma momte natta ñamede holliti ɗum noon ko beyak noon ko Afrique centrale leyɗele ñamoje on France CFA ko Cameroun Gabon Centrafrique Tchad kono kadi Congo Brazzaville ɗum woni koɓe nandiri e ndiɗon mbaadi RCA Centrafrique oɗo saaha mandade arrêt international woni ko waɗa ko fate gonnoɗo hoorejo lendi François Bozizé mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi baɗɗo exila toon to leydi Tchad laaminoɗo lendi hitande ujunnaje ɗe tati laami lendi ken tolno e duuɓi sappo caggal ɗum ko Robel derguiti laamu makko cour pénal mo RCA kam waɗema ko mandadare ngam teskede jungo makko ene caggal Robel barowo yimɓe e kala saaha e nder leydi ndi paaɗen koto jolam jaɓeri to Gaza caggal gullitegol CIG catal toppitingal haqqe innamade windere nde ɗum noon ko Nicaragua wullitino toon Allemagne rokka kaɓirɗe faade Israël ɗum nde nattata Israël État hébreu ne yanoya e Gaza kono noon Nicaragua jaɓanaka nden wullitande faade Allemagne ko rokkirta État hébreu armeji ene ɓeydo huɓɓude jeygue taw ko toon to Gaza keddorɗen Antonio Guterres gardiɗo fedde gotago windere ɓeydima erago luggo e leskoji wonde fosuji biidi gasɗe jiitaɗi toon to Gaza kene wona temedde tati ko fawi neɗɗo rewɓe e sukaɓe mawɓe gañaɓe mayɓe kala ne gubba hen ɗum noon oɗo saaha tuuma hen ko koñinkoɓe État hébreu woni Israël nde lesko yañgo watte hen to Gaza oɗo saaha ne fada jaabowol muɗum ha jamma hande o Anthony Blinken gonnoɗo toon to Riyad Arabie Saoudite tawama hanki o toon to État hébreu woni Israël oɗo saaha noon Amérique erima Israël walla Hamas nde jaaboto ko ɓuuri yawde yacat ɗo hakkikiɗe hande o ko fate deftere tongande kaldigal bangal toon to cœur lamorgo leydi Égypte balɗe 40 dartingol fiyande kono kadi accirgol otage uji ɗi ha laaɓa Hamas hollitino ha yindiray hoore mum guel nden noon hay jaabol gotol ɓe dokkirani hen taw la France hakkude muɗum e Congo RDC Kinshasa ɗum ko caggal jillo Félix Tshisekedi ɗum ko hanki heccanki kala toon to Paris lamorgo leydi France on saaha wonande kay leydi France erima Rwanda nde yaltinta koninkoɓe muɗum ɓe hinde M23 taweteɓe nder leydi Congo toon to Nord Kivu ha laaɓa beele kadi kaldigal wawa dañede ɗon ɗo Félix Tshisekedi holliti kaldigal wodata so wona kay koninkoɓe rebel on fannu jaltay leydi mum ha laaɓa ha wiya ceer ɗum koye jonde kaldigal ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji ɗi min tonganno moon kikkiɗe alarba hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodja to leydi Sénégal Dakar Madina Gounass ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena